assalamualaikum bandiraabe, assalamualaikum bi fulbe fulabe lamdam ha sabi tay mankani en calmini dendagal bandiraabe kala goto fof to woni e to woniri en bi kadi jamana kisal woni mudum hande non en gari do e galle men galle kala tay kadi ko ngaddugen ko hesbi kul tay kadi ko emission men jeetedo potital so tawi non en bi potital potital ko woni der mun ha heewi kono sa Allah jabi dum fof men gaddum do e der dingaral he wala ne do e der galle kala tay koy emission meden potital Amadou Tidiane Ndiaye min calminima min jurimama min beltenimama de wonno ko nyimda do ko hunde wande fayida ay to nyorimi do mi tayani reftude hen de wonno hunde tousam de wonno ko nananno do kina ko boy kono hande o do jamaade mi natti man potital non hande ari ngam yadude e bandiraabe sabu so tawi en jiido Amadou Tidiane Ndiaye tan eden gandi addi dum do ko hanki e hande en jima e hanki makko kono kadi en jima e hande makko kono hada men yaade sede en nangata Amadou Tidiane Ndiaye yido morceauji beldi yido morceauji payidi ngal do pinal wonngal hanki holko tagi ngal wodani hande ndono hande min jiyata ko bawdi ay gor faawata taw eden jogino aada men e ciosan meden en jejjiti dum sukaabe hande eden jidi andine dum Amadou Tidiane Ndiaye masallah mi yettima Fahi Coulibaly debbo baddo fayido masallah kadi weltima kadi le tomi do be sahabi yotta ba be fayida e masallah bon e misama potital masallah eden jetta ala eden jetton tati ko emission baddo fayida so wiama potital donc du bidani han ko foti to ko doni heewi hande Allah ko mi potti don Amadou Tidiane Ndiaye e mi salmi rendo go fof salmi diaspora fof sabu sa ewi dum do gide tan dude pular jangano yo jimdo ko jimdi dude pular der eh sabu sa ewi jimdi don nena majja joni ko jimdi tan kadi ko bawdi e buuba tan yibe pamata ko den ko ene welno kadi ene degno e dum non wadi hankari minen mi gidi artir dum sohabe jibinaabe joni be kamen be baaw andir deno ko ko waden to non den yaade ko matten hande ko geddi fo nyaara wona hankari ko hanti ko hande ko fu ay sogo ma yaade te ndi ko hande ko re mbi ko hanko en arabe be ne ngandra hanko ko tewno donc al sal kambe ne be kala ne dum woni histoire ko mobe men jimonno wala ko duddu pular jimonno hanki aada e men ciosa men deno ay sogo sohabe jomi kay men jangé ande den ni wonno ha sogo mbada ko warte hande ko kadi yaade ko den ko woni yo jimdi jita do di machallah jimdi di wadi fayida ko ni tan potital ardi do e galle he ngam addude hude kala ngal faminde kadi bandiraabe ha joni en djejitaani hanki meden hay so tawi hol yejjidnol wala hol be ganda potital ari ngam andinde oddum bandiraabe min beltanima on no feewi no feewi kala djebo aya ko meden galle kala o weltanaama tigi tigi Amadou Tidiane Ndiaye hokki ko do to fam sele Yeah.
Wadiyal
enen kette hono altina jaw debbo mo jammin aissara kayel do woni ko dum murtani ya mbaj enen jetta la jetta mo en jitti sihida min aksan ja gorko mo sijja enen jetta alen jetta do bi ba ah sala kebe woni hande kamin ko jammin en jetta ma jetta la bandiraabe kala ah bo mo sa jam ko do tinni do bandiraabe en jetti be Masallah. Kono kadi Amadou Tidiane en jahara taw en calminani Baba Dia. Ay Baba Dia. Gorko ma kay dimbe joro sammi nayo. Wallahi hali gonga tigi. Amadou Tidiane yaa a wettinaam no feewi. A jirgiti gam no feewi no feewi no feewi. Mi tayan no gamirmi do ena mashallah tabarakallah. Dum non bandiraabe fo kadi beltima e garangal ma do e galle kala. De wonno garda ko e galle ma no kewda wadande be e kala e saha. Kono hade men waynaade en garta de deebe yontaabe ngandanda hoore ma Amadou Tidiane jahani accibi tagal. Hade men arga fon El Hadj Sakho. An min cikam no mi an ko théâtre sam ngata. Kon dege El Hadj an ada way dum do. Min bo de heewi feewuji. Ndira kam do bo de heewi feewuji. Masha Allah. Ni zambabi, masha Allah. Ko ni woni rendo. Wonko moftimi ha heewi ko bona dum do ni kadi. Aha. Masha Allah. Rendo final masha Allah e bor. Onon bandiraabe rewbe. Masha Allah yontaabe ha wel jam. On calminaama on juuraama on biyaama kadi yon bayno rendo go. Assalamu alaikum bandiraabe rendo final. Don final hande addere mon ko oodo emission. Ya ini musidi meden faati ali debbo musidi garbo debbo jottaade jonaado e vraiment emission wadi fayda ha may parce que hande ngiden ko koni ummine ken wurna leñol men ken wurna demgal men culture en tant que hal problème donc vraiment min beltima hen no feewi ñaako gadi Allah yo dum yaaru yeso amin franchement e min beltini hen bandiraabe fof bakki gas mawnam bi nenam ya kase debbo jaw debbo mo jamu gen hande no ti do to France Allah jara mon jara ay may wona janka weltana no sey jara li ma sha Allah hirde wadi fayda ande de goda ko gerle da do hen di nga ram ben hey Fatih Ali hirde wadi fayda min sama wel tatan amin yetta Allah min yetta Amadou Tidiane sabu kan ko dal ni leño min nyaago tan yi Allah jundum dum tan ha juuta ma sha Allah balam jettu den kaas non ko seram aliou ci am xam nga ko dacci ma baal mer de non ci min meltani ma wala fey ma sha Allah ndo wadi fayira ndokka andene delicace bandiraabe ndokka delicace seram abiso do jum dolle ma sen to ko nga ndeysan non tegi ko ni re e fo mi hakko delicace seram min kan Khadija Correra ga non ti non ah ke ko karle bil ne ko e go ko ne kas ko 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 ne kas dum non bandiraabe on beltanaama no feewi en ndoki delicace on ngandanda woni Amadou Kane tonto mars zenge jeyo ko wadi fayida ma sha Allah kala jiddo ciubado fayida sa yihi mars zenge tan ma dandum en calmi dendangal bandiraabe fof kono non mi wawa yaade taw mi yettani nenam e babam kadi en jetti Aisha wani maram gaajigo weltanaama no feewi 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 wi am yo Allah dum golde mo dina batta en beltini mo dendangal bandiraabe kala jeebowo dingaral meden potital welto hen en beltini mo dum feewi no feewi no feewi en ngaram do tan kanen do emission ha saha goddo ngarten kadi taw koy fannu goddo dum non Amadou Tidiane Ndiaye a salminama a juurama a weltanama min ñaago Allah tan yo Allah jundu balde moddi e battal ni wonno gurnam ma en wodi nafoore e leñol ngol Amadou Tidiane dokkay morso goto guddira jarama Fatih Coulibaly ene jettal tete ene jetti sila meden ñantu do en wodo wutto ko wiite ko manchu djok ko kiyarna serra wala yawri yabe ah kiyarma kay dimbe joro sammi nawe ko wodi dani
eren jetta hono altina jaw eren jetta aissara gayya o fora bankil be mbaj samba kilbe yore kuma yaya sidde mo jammit bandiraabe mo wiina limta kala juma donc vieja jodi hande arabi saudi ma sha Allah gorko ma salde en terminimo eren jetta kati non ah mo na mbade mo har goddo dañe do hor yon mayram jop ah ma sha Allah eh dewo jam ko dewo jam o na mbade mo do har goddo wala ma sha Allah en jetti bandiraabe kala ma sha Allah Abu Bakar ko joni on gele den hanirti dum non Suleiman Thiouna pompe guitar ma jehen en jetti mo gananda hor ma ko kam wodi en dani nyanten haajo den woni mo Bandirabe, ah, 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 ah,
Allah jaramun jaramun ngam ngam ko tiral mi fayni fe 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 ko tiral mi fayni fe